eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe janggoɓe limto pular ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamina en garti kadi e jangde men hande noon ko janggaten ko masɗe biyeteɗe pular ɗe masɗe pular sa namdama no foti wi koɗe joyi tan foftana hoorema masɗe pular sa namdama no foti wi koɗe joyi mbiya joyi mawɗe joyi tokose joyi polle fof so rendi ko joyi tan won ɗon heddiran ko sa yiyama joyi mawɗe ko ha ganda mawɗe ɗe ne bindirte sa yiyama joyi tokose ko ha ganda tokose ɗe ne bindirte sa yiyama joyi polle ko ha ganda tan ne fuɗirte gasi wa amma ko jangete hen ko ɓurani joyi ɗum jangata mbawa ɗum ceerta e majjere wiyetende masɗe pular so ji noon masɗe ɗe ene jangguine kanƴe ɓuri famɗude ko woni hen nde wonno alkule maseteɗe ɗe ɗen ɓuri hewde ɗen ko nogas e jeeɗiɗi mbatta hen joyiɗi masɗe ɗe fof so rendoyi rokkoyma 32 ko jangete e pular sa wawi tan alluwal ngal gootal a hollama ɗum a masanama ɗum a hollama no rendidirte tan kala ko winda ka jangowo ko ɗemgal ma ngal kalata en garani noon jangguinde pular garɗen ko hollirde holno mbatta ha mbawa jangude holno mbatta ha mbawa windude ɗum ummini en wa amma pular kam ɗum kalaton jamma e ñalawma ɗum wawata janguinede ko janguinte ko ganda sa faye windude holno bindirta sa windama holno jangirta ɗum jangata wadde hande noon eɗen puɗɗoro jangguinde ko wiyete masɗe pular bisimillah nateɗen golle meɗen o ji alluwal ngal nan ɗon alluwal ngal nani sen mbaɗi dani yenne joni ƴetten ɓalejo o mbaɗen ni ay seɗen janga a e mbaɗen ni ha gaynen kadi ƴetten ɗo gadden ɗum ha ɗo gasi hakkuno ɗo pesa ɗo ko ɗum wiyete a tokoso o mbatta ko ni ha gayna ha wayno no zéro ni so gasi ɗo ay ɗo tan pesata ha ɗo yalta seeɗa hofo ɗum woni a faami ɗon de joni noon a o mbattamo ɗiɗi ayi a nani a watti a goɗɗo nani gasi ko jangete a e hewde andu ko ni foti ko ni tan foti goɗɗum ala e ko jangete a sona ɗo joni noon mbaɗen dani yenne ɗo ɗum ɗo jangete ko wiyete a en gayni a ko jangete a ɗo haaɗi mangal ɗo jangata ɗo mindata mbawa ɗo ceerta e nde ɗo majjere a faami ɗon de so jangi ha ɗiggi noon ƴetta kuɗol ma e karne ma bañirɗa ɗum janga ɗum ɗigga gasi so gasi noon garana oɗo tokoso o nani ɗum wiyete a tokoso ni wayata gasi janga a tokoso o ganda no mbaɗiran momi so ɗiggi
mi serti e a tokoso gasi ɗo a tokoso haaɗi mi andira noon mi famira noon so gasi mi waɗa ni ɗum ɗo mi anda ko ɗo woni poorgal ngal no fooɗirte ni ko ni fooɗirte gasi mi andi a poɗɗo no fooɗirte ɗo a jangete a ko e heewde e masde muɗum ko ɗo kaaɗi wadde andi mangal tokosal ngal poorgal ngal woodi ko alkutal awtongo mangal tokosal nte wode jangde he alkulal mangal e tokosal adda ɗo ko a mawɗo a tokoso les o noon ko poorgal holno fooɗirte mbatta ko awuji ɗiɗi les o ɗiɗi a ɗiɗi takkodira wonta a poɗɗo gatten ɗo so ɗiggi noon puɗɗa yahande goɗɗo gara mbaɗani ay iyo ha timma pesa les ga tokosel pesa dow ga tokosel ɗum wiyete i mawɗo nani ko ni wayata ari ardi ɗo jangata i mawɗo so ɗo ɗiggi tan andu a serti e majjere i mawɗo on saha noon mbaɗa kadi ni ha gayna toɓɓa hen dow ɗo toɓɓel gotel ɗum woni i tokoso o ɗo tan jangata i tokoso mbawa ɗo a serti e majjere i tokoso goto o joni noon jinmi ko fodde holno mbaɗanmi ay i mo mannomi o mi watta i goɗɗo sara makko ay mi toɓɓa ɗo ko i ɗiɗi ndendinmi ɗakkodirmiɗi wiya i poɗɗo gasi mi andi han kadi i mawɗo goto o fooɗani mi andi i goto tokoso fooɗani mi anda ɗiɗi i so ɗakkodiri tan ko i mbiyammi janggen ɗum mbaɗen ni ay ɗo woni i mawɗo gasi ko ɗo jangumi i mawɗo ɗo tan i mawɗo haaɗi kala ɗo jimi i mawɗo ne wayni soye deftere soye tableau soye oto e kala nokku tan ɗo jimi ko wayni ko i mawɗo mbiyami ɗum gasi mi serti e majjere i mawɗo somi andi mi faami ɗum noon mi fuɗɗo arde mi janga holno i mawɗo wayata tokoso kadi nani gasi i tokoso ko ni wayata ɗo tan jangammi i tokoso mi wawa ɗum mi serti e majjere i tokoso mi janga hami wawa mo ƴetta karnam mi winda i taw ko ni wayata noon ɓe waɗa ni mi waɗa alif tusel toɓɓa hen dow mi wiya i watta goɗɗo ha mi anda ɗo mi wawi i tokoso mi fuɗɗo arande i poɗɗo o nani ay i oɗo woni i poɗɗo o moni ay ene fooɗi wadde mi andi i mawɗo mi andi i tokoso mi andi i poɗɗo gasi wadde nde ɗo windande mi andi bangam nano o won ton ko a mawɗo les muɗum ko a tokoso les muɗum ko a poɗɗo ko rewi hen bangam ñaamo won ɗon dowto ko i mawɗo les muɗum ko i tokoso les muɗum ko i poɗɗo on sahana mi haara ɗo mi wasa diwde ɗo mbeɗa wiya a mawɗo hami anda ɗiggi mi wañito e karnam he kadi wona wiide a tokoso hami anda mi andi a tokoso windirte mi windoya mi wiya a poɗɗo hami anda a poɗɗo windirte mi windoya so gasi noon ɗo kam mi andi kadi a mi wawi a mi rangan noon i o ƴetta kadi i mawɗo
I mawɗo so ɗiggi mi fuɗɗo arande I tokoso o mi wiya I tokoso I tokoso I tokoso I tokoso so ɗiggiɗo mi andi mi faamiɗo mi tello less I poɗɗo I poɗɗo hami anda ɗo ɗiggi mi fuɗɗo noon ɓendude kadi goɗɗum kadi mi ata kadi mi adda ɓaleejo ɗo kadi mi waɗa ni ayni ha gasa ha timma mi fesa ɗo mi waɗa ni kadi ɗo hakkunde teri hakkunde ɗo tan mi waɗa ni ɗo mi waɗa ni gasi mi heɓi mawɗo ko ni windirte mawɗo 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 hami anda no windirte karnam mi ƴetta mi winda heen so ɗiggi mi waɗa ni ayi tokoso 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 hami anda no windirte mi anda no jangirte mi janga hami wawa tokoso o karnam ne ɓalli kam mi wañito tokoso o so gasi mi fooɗama noon wadde mi wiyama po ɗiɗi batami waɗa ni nani mi watta goɗɗo kadi hono makko nani ayi ɗiɗi gari wadde mi heɓi hankadi ɗo mi gayni ko jangete mi gayni mi andi mawɗo mi andi tokoso mi andi poɗɗo hankadi mi andi mawɗo mi andi tokoso mi andi poɗɗo hankadi ɗo majjere no kam mi yalti hen haalaɓe cer on saha noon mi ara mi janga waɗa ni mi wiya mawɗo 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 mbeɗa janga mawɗo mawɗo ko ni windirte bindoya mawɗo ko ni windirte jaha bindoya ɗum sa windi noon ha gayni mawɗo a andi no windirte on saha noon puɗɗa arande tokoso o mbiya tokoso ko ni windirte wadde jaha bindoya ɗum andi ko ni windirte tokoso ni windirte tokoso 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 aɗa janga aɗa haala ha ɗemgal ma rego hen ha ganda o ɗemgal ma wawi ɗum haalde ƴetta noon carnet ma bic ma binda mbawa noon faltade no mawɗo windirte no tokoso windirte mawɗo o ko goto woni toon o fooɗani tokoso ko goto woni toon fooɗani joni komi jiɗɗo fodde holno mbaɗa hami fooɗa waɗa ɗiɗi ɗiɗi ɗi mi wiya ɗum gasi hankkadi ko jangete mi anda mi gayni ko wiyete mi foftima gaɗɗo kam majjere kam mi yalti hen kalɗo winda komi jangowo mi wonti gando minnen mi wonti gando a mi wonti gando I mi wonti gando hoko mi anda ko o joni noon mi yaha mi jangoya o tawde Allah walli kam mi wawi a Allah walli kam mi wawi I mi andi komi anda ko o woni mi anda o waɗi waɗa ni ɗum ɗo woni oɗo mi janga o mawɗo mi ƴewde mbaɗi ɗum ni mi waɗa o mawɗo hami wawa ɗum ɗemgalam kuɗolam karnam mi windoya gasi mi windoya gasi o so one mi waɗani tan ni tokosel heɓi gasi tokoso mi gayni tokoso mawɗo mi gayni mo dow ko mawɗo mi andi mi windi tokoso ko mi andi ko goto mi windi mi gayni holno fooɗirte mi hollama ko ɗiɗi mbaɗanmi mi fooɗa waɗa ɗiɗi waɗa mi adda goɗɗo sara makko wona mi dañi poɗgal no mbiyatmi gasi mi sertinde ɗa majjiran kadi one mi gayni
mi arna mi janga o ada boɗejo ha wawa sertude waɗa ni ayi o mawɗo o mawɗo o mawɗo o mawɗo o mawɗo hankadi mi andi o mawɗo ko ni windirte karnam bikam mi ƴetta mi wañjito o mawɗo mbeɗa winda mbeɗa haala o mawɗo o mawɗo mi winda ham gayna mi janga noon o mawɗo o mawɗo o mawɗo sukaɓe jela kam mbiye baaba hangama walla nene hangama ha ɓoyta nene watta windude watta jangude joni noon a gayni o mawɗo gara binda o tokoso muñ ni windirte gara binda o tokoso binda o tokoso o ha mbawa ɗum sukaɓe ne jalma mawɓe ne jalma ha an kumta haajuma jokka haajuma kala jangowo tepparo mbiɗa kangaɗo o kangaɗo ha ɓoyta noon mbatta winde ɓe mbatta aɗa winde gasi ɓe ganda o de hanganoka ko janggano tan a faami sa écolaji ma toon b a b c d ande gambiya o mawɗo gasi andi o mawɗo o jippo less o tokoso less o poɗɗo gasi joni o poɗɗo one aranamo mbaɗanamo suudu makko mbiya ɗum ɗo wiyete o poɗɗo mi gayni o hankadi mi yalti majjere o sabu mi andi o mawɗo mi andi o tokoso mi andi o poɗɗo hankadi mi dañinayam mi addoya windandam hesere tawde mi andi mi waawi mi addoya wonde wone ni ayi ɗo ko mawɗo mawɗo hami anda mi waawi ɗum e haalde kuɗolam karna mi ɓallina mi wanjito mawɗo mawɗo gasi a faami ɗon de so gasi noon puɗɗa addude tokoso omoni tokoso nani tokoso mi gayni mawɗo e tokoso gaddarami holno fooɗirte mi ƴetta noon polgal no mbaɗanmi tokoso goto mi addiya goɗɗo hono makko mon timoɗo eyi mbaɗeni tokoso e tokoso ndindinanmi mi wawa fodde mi wiya hankadi mi wawi dañde foggal mi fooɗi gasi mi andi no fooɗirte mi fooɗi joni noon mi yaha mi addoya ko jangiranmi ko waɗani mawɗo gasi mi andi mawɗo ñodirte mi wona janngude mawɗo so ɗiggi ɗemgalam mi addoya kuɗolam e karnam mi wanjito kuɗolam karnam mbañittomi karna he mbañittomi hami ɗiggina mbeɗa janga portable ngal fawe to karnam mi janga e karnam so gasi noon mi arta kadi e vidéo he mi ƴewta ko jangunomi ko ɗon ko tokoso ayi mi wiya tokoso mi janga ɗum hami anda ɗo kam mi wawi tokoso o mi fuɗɗo eggude mi fooɗoya ɗon ɗo mi anda mawɗo e tokoso mi wawi ɗum sernto mi sowataw yaade mi janga mawɗo o hami famamo tokoso hami famamo mi anda mawɗo goto o fooɗani tokoso goto o fooɗani wadde so waɗi fooɗa ko ɗiɗi mbaɗa mi wawa fodde waɗa ni ayi gasi ɗeɗo joyi fonno jangede ko e balɗe joyi a jangi ɗum e ñalawma goto
bange ma nano puyar ummoto ko bange nano faya bange ñaamo wonɗo ko joyi bange ma nano gadiiɗo o gonɗo dow o ko a mawɗo les makko a tokoso les makko a poɗɗo ɗo a haaɗi so ɗiggi ƴeewa dewɗo yeeso makko o i mawɗo les mum i tokoso les mum i poɗɗo ɗiggi jaha yeeso makko dow o ko e mawɗo les makko e tokoso les makko e poɗɗo ɗo gasi jaha yeeso makko tawaɗon o mawɗo o tokoso o poɗɗo o gasi jaha yeeso tawaɗon mawɗo tokoso poɗɗo alluwal ngal ɗo gootal jangata mbawa ngal a yalti e majjere masɗe pular ko joyi tan haaɗi masɗe pular ko joyi haaɗi joni noon mbaɗandani yen ay oto woni ƴetta oɗo nani ƴetta oɗo ay garna oɗo jo sa waɗi ni ko ɗo woni a mawɗo a mawɗo a mawɗo a mawɗo so ɗiggi ngara ɗo ko ɗo woni i mawɗo i mawɗo i mawɗo i mawɗo so ɗiggi nde puɗɗo arande ɗo ne holno wiyete mi wiye e mawɗo e mawɗo e mawɗo e mawɗo somi gayni e mawɗo mi yiya ko tawmi ɗo henne o ko ɗo woni o mawɗo o mawɗo o mawɗo o mawɗo gasi mi andi mi waawi o mawɗo o mi ɓenna ɗo ko tawmi ɗo henne mawɗo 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 hankadi mi anda ɗeɗo joyi woni masɗe pular joyi biyanoɗe ɗe mawɗe ɗe ko a i e o ɗo so ɗiggi mi andi mawɗe ɗe mi waɗiɗe bange mi faamiɗe ɗo ko woni ɗo ko a wonti ɗo ha joni tokoso to ko a mawɗo janngunomi dow to les o ko a poɗɗo woni toon ndeke mi andi ko janngunomi a mawɗo o tokoso tan woodi e mawɗo neɗɗo mawɗo e neɗɗo tokoso woodi wona debbo gorko suka mawɗo anne ko a mawɗo a tokoso gasi wadde hakkunde o ko hen mbawami tokose ɗe dow to mbawmi mawɗe ɗe wadde ɗo woni a tokoso so ɗiggoyi noon mi fuɗɗo arde i tokoso he nani ɗo wiyete i tokosal ngal woni ɗo ko i tokoso i tokoso i tokoso ko tokosal tokoso i tokoso i tokoso hami anda i tokoso o on saha mi egga mi yiya o ko woni mi namde ya o dogodi ko wiyete ko moɗo tokoso mbi ala ko tokoso kay tokoso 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 mi ɗiggini mi andi mi ɗiggini mi fuɗɗo arde ngal ɗone holno wiyete ko o tokoso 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 somi jangi ɗum hami waawi ɗum mi andi o tokoso no wayata windirte mi fuɗɗo yaade non ɗo no wiyete ɗo woni tokoso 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 mi andi han kadi hakkunde o ko hen kemmi a tokoso
ko hen kemmi I tokoso ko hen kemmi E tokoso ko hen kemmi O tokoso ko hen kemmi U tokoso gasi on saha mi andi dow ko mawɗe pooɗani hakkunde tokose pooɗani holno fooɗirte mi ara ɗo ngaranmi ɗiɗi ko ɗo polle gandete ɗiɗi a mi wiya a ɗiɗi a mi wiya a ɗiɗi a ɗiɗi a mi janga ɗum hami wawa ɗum mi wanjito so gasi mi rangana ɗo ko woni ɗo I ko ni I o fooɗirte I ɗo somi waawi ɗo mi fuɗɗo ɓennude ban goɗɗo mi waawi mi ƴetta kuɗol karne mi wanjito ko mbawmi ko on saha mi fuɗɗo ada mi ƴetta ɗone poɗɗo ɗiɗi mbammi puudmi mi waawi mi wanjito mi fuɗɗo ada ɗo no wiyete ko o ɗiɗi woni ɗo ɗiɗi o ndendinammi innire o mi waawi o mi fuɗɗo aɗo ko tawmi ɗo ɗiɗi no mbiyami ɗum fooɗi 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 hankadi mi andi mi faami hankadi mi janga noon mi hollama mi famminama mi andinama kaddarami jangude ko kaddarami jangude waɗani kan noon dowto wonton ko 5 mawɗe ɗe mi fuɗɗoro bange nano mi faya bange ñaamo ko adi bange nano a mawɗo ko heedi yeeso mum I mawɗo ko heedi yeeso mum E mawɗo ko heedi yeeso mum O mawɗo ko heedi yeeso mum U mawɗo gasi mi andi mawɗe wanjito e karne hakkunde adi bange men nano ko a tokoso wadde mi wiya a tokoso ko woni yeeso muɗum I tokoso ko woni yeeso muɗum E tokoso ko woni yeeso muɗum O tokoso ko woni yeeso muɗum U tokoso wadde hakkunde o ko heen mbawa mi andude no a tokoso windirte no I tokoso windirte no E tokoso windirte no O tokoso windirte no U tokoso windirte juppoya less noon garana kadi polle ma hankadi noon to andi fooɗani mawɗe pooɗani tokoso pooɗani ɗiɗi mbaɗami fooɗa ɗiɗi a bangam nano adi ko ɗiɗi a mi wiya a ɗiɗi I mi wiya I ɗiɗi E mi wiya E ɗiɗi O mi wiya O ɗiɗi U mi wiya U gasi hankadi ngal ɗo alluwal gootal ene fonno jangede balɗe 5 e ñalawmayel gootel ganda masɗe pular hankadi a serti e muɗum a andi mawɗe ene bindirte tokose ne bindirte ene fuuɗirte wadde saɗa janga ko kalata ko fooɗani ko masɗe ɗe pooɗani watte hen ko jangata ko kalta ko ene fooɗi ko masɗe polle ɗe mbatta hen fooɗi mbaɗa hen polle ɗe fooɗi fooɗani ɗo fooɗani ɗo mbaɗa hen masgal ngal fooɗani ɗo fooɗi ɗo mbaɗa masgal pongal ɗo tan jangeten mbawen ɗo ceerten e majjere pular ko wiyete hen limtongo ɗone ko wiyete ko hijjo ɓe mbiɗum hijjo pular ɓe mbiɗum limto pular fof tan ko andu tan a I E O U
ganda a i e o u gasi ndomo himmi hen heddi noon ane ado ina ado ena ado ona ado una ado ɗo ko ha tan gandano ɗo mbiyete tan addi ɗum ɗo kono ko wiyete ko ni rewdirte ala sa welama a ado sa welama i ado sa welama e ado sa welama o ado sa welama u ado sabu saɗa janngoya ɗum saɗa windoya a nataɗa i natato o nataga o ɗi tan natata nder ko janggete ko ɗi kala ko mbawɗa windude ma yi hen gotere nder majje kala ko mbawɗa windude ɗeɗo joyi ma yiɗe nder jangde he ala fof ko janggata binda taw ɗum ala hen sa windu maɗa naata hen sa bindaɗo maɗa naata hen ɗe kam joyi kam ala fof mbaɗa wadde tawɗe ngala hen heddi noon ko heddo noon garoje ɗe ko ɗe nogas e jeeɗiɗi ko ɗen janngoy toon ɗeɗo naata e nder majje wawa janngade ɗeɗo so ngala e alkule he janggotako ɗeɗo ɓole janggotako kanje noon ndendata jangga ne wayi tan debbo e gorko ndenda ndesodira o ko debbo wiyete on wiye gorko ɓe ndenda ɓe ndesodira walla ɓeeɗo garata naata e ɓeyto on saaha jibina ko jibinta alkule ɗe mbawa sañde ɗe mbawa dañi soñirɗa ɗum noon ko ɓawaɗo ɗigga alluwal ngal nam ɗon on kollama ngal naane e mbaɗino alluwal bangal ni kono noon no jaami ƴewtimi tomi réseau o so ɓeɗa haala haalam ka addoto bindol ngol ɗum saabi no mbattirɗen on dani mi yiɗa janggin ɗon kono paamata ko janginmi on famɗi heewi yata oɗon paama ko jinmi e jangde ko jangde faamande famɗi heewi yo faame ay ɗo ko jangde ko joyi woni ɗo heewani janga ɗum mbawa ɗum ceerta e majjere masɗe pular hanko gasi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañita ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴeewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko omo holla on omo walla on ha jiiton masɗe pular mawɗe tokose e polle gasi an noon cagguɗo aɗa yan caggiɗɗoma aɗa jogui lawol rewde e numéro am 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ko cagguɗa ko tan ga caggirɗa ɗum mi saggima jahaji ma walla an kesso jiɗɗo yettidirde e jangde nde a anda ɗo min keedi rewe numéro he gara kaala indema e yettodema jiɗɗa ko janngude pular o ko ɗo janggete pular ka janngowo alkule qur'ana arab jaha toon ngal toon fof noon ko jangde tan woni hen udde ha tiiɗe jangon ndeeƴon oɗon janga noon aset oɗon janga noon altine oɗon janga noon alarba ko heddi ko mbawa reftade ɗum yawa ɗiggude hoto keñoɗe hoto keppe hoto kaaɓe jangowo heppata haaɓata ceerno ma heppani haaɓani anne mbasa heppude mbasa haɓde ceerno ma heppani haaɓani anne mbasa heppude mbasa haɓde jangira jam jam wona jiiro sa jangi tan no mbirumami ni kala ñalawma alluwal keɓɗa hen mbawɗa ngal ɗon andu a heeɓi ko heewi a tinani jangdema yaawa e dumoloyel daɓɓel mbatta windude mbatta jangude kono sa yawino ɗum kay ko ngam jangin ɗum kay janganoma ɗum kay janganoma a yata ala ko jiyata ko janganoko a wiyama foof so rendi ko 32 net hawri ko windete ko foof e hewde yaltani ɗon defte ɗe foof e hewde bindaɗe yaltani ɗon ko windete ko foof yaltatani ɗon ɗum noon waɗɗo to mbawata ɗum no garmi holdema ha ganda inɗe ɗe no mbiyete ka hen hunde no wiyete hankkadi noon sa wawi ɗumen kadi noon naato hen ko wiyete masɗe so masɗe ɗe gasi no holluma jenninirte so gasi garan taren gasi noon janggen hankkadi kolɗen jangde suwa taw jangde ko ma mbawa limto
mbawa hijjude mbawa rindinde on saha mbawa janngude koye janngude he noon mbawata andu ko janngata jannga ngayna heddo fahamu o jangde e fahamu yaadi aɗa jannga aɗa faama aɗa jannga aɗa faama ɗum jangde jannga seeɗa paama jannga seeɗa paama ɓuri jannga ha heɓa faamani minen ñon ko junguñen paam wadde numéro nan ɗon mi habri on ɗum 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya li mo français o jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettode komo jiɗa nadde min nannuma min kalama serɗeji ɗi aɗi belma jokkoɗa ɗi belanima jokka haaju ma kamɓe jokka haaju mabɓe ni foti wona politique wona force yo Allah ko nande e famde o ko musidɗo moɗon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal yokken famde yokken famde yokken famde